bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare Janvier mon garti hande oɗo ñalawma alhamis hawri ko 1 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 présentant don habaruji mon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓurɗi mawnir ko toon to États-Unis puɗɗo ɗen ko hono kanko Hunter Biden gargol makko toon to hanki to congrès e kadi kanko Donald Trump jagol makko toon to New York ñawore makko fati fraude ko nde haare politique woni ɗum noon ko comparaison haraleɓe ko fati politique kal ɗum ɗon hande toon to États-Unis hono kanko Hunter Biden ɓi président Joe Biden ne wayno ko hande o ñalli Californie ɗum noon ko nawatade ko takka toon ko fate en impôt ji hande toon to États-Unis ƴeewen ruttade hanki débat bannoɗo hakkude kanko ancien gouverneur mo Caroline du Sud e kanko gouverneur mo Florida ƴeewen kadi haraleɓe ko fate en débat ji ko kaali en hol gañiɗo ɗo débat habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Équateur walla ko hareji gonɗon hakkude laamiɗo leydi ndi e kamɓe kadi yimɓe ganseruji wonɓe toon ɗum noon ko état d'urgence mawɗo woni toon ɗum noon toon to laahe cour international la justice on Afrique du Sud ɓe mbawi présentude kamaɓe wiide wonde ko Israël ene wayno ko waɗi ko wiyete génocide ene wayno ko Israël ko aljuma wiya kañum hooremo yo ar jaabo ko fate no ko takka ko habaruji men manaw en toon to Mauritanie e noon visite mo kanko président Macky Sall toon to Nouakchott toon to Somalie tunnade kadi habaruji gomini to Nations Unies hono hélicoptère uji Nations Unies ene wani caami leydi ɗum noon ɗo caami ko ɗon ɗe ɗi jurtono ɗo tunnade kadi noɓe kaldi mbi yimɓe wonnoɓe hélicoptère uji hawnaki ko oɗo saji koko daha tawi dahi ɗum ko groupe waɗa boni en ko wiyeteɓe El Shabab. Habaruji men international cektorɗen ko toon koto France hono kanko ɗo suka nomade premier ministre ne wayno ko fuɗɗima gila hanki fuɗɗima nomde gouvernement makko kesso ɗum noon ma en duttoto hol kanko oɗo nomade premier ministre biyeteɗo Gabriel e kadi holto wonno e kadi holko jogol wadde ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en garto e desuji mum joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare Janvier mon no mbiɗen ni toon to États-Unis toon to congrès hono kanko Hunter Biden e wayno o waɗino surprise o illi toon to congrès ɗum noon ko toon ɗoɓe jooɗino en e wayno koɓe gonno ko ƴeftude ñawore pour wiide wonde ko kanko tiiɗi hoto salima notade noddali mabɓe kamɓe oɗo comité en enquête o ko fate makko surtout enne ɗum noon ko yidde wadde ba makko empêché ɗum noon gargol makko toon kanko nde o yettinde en ene wayno waɗi poussise dukuji hakkude kamɓe démocrate en e républicain ji démocrate en surtout ene woni jeeyaɓe oɗon comité mbi wonde ko tawde ɓe jinno ko enquête mo kadi ɓe jiiɗi ko kala ko mbaɗata wona ko wiyete laaɓa ko mbiyata transparence tawde mo ɗon jooɗi yoɓe pose mo question ngaji ɗum noon kadi kanko Hunter Biden ko ɓe mbiyatamo o salima arde notadeɓe ko kanko wi ko wawa arde taw ko ɗoɓe so tawi ɓe kaldete makko ko hunde privé ɗum woni o wi wonde ko ɓuuri hewde e haalluji mabɓe so tawi o yeehi privé hawnaki maɓe bonnu haala makko ɗum woni wonde démocrate en e jeeyaɓe oɗon comité e kamɓe kadi républicain ji woni mabɓe puɗɗi toon dugdude ɗum woni waɗi kanko Hunter Biden o yalti oɗo surprise noon ene wayno ko ɓe compari ɗum haraleɓe ko fati politique nawdi ɗum ko hono kanko visite makko kanko Donald Trump mo waɗi toon kadi to ñawore makko wonɗon toon to New York ɗum noon ndeɗon ñawore ko fatuno e fraude wayno ko kanko Donald Trump arini toon kadi ɗum noon ene wayno ko ɓeɗo procureur ji wonɗe New York ko takkimo wonde ko business aji ɗi o jogino New York on waɗi hen gueɗe ko fate fraude ɗum noon fraude o jeeya koye haalde wonde komo jogui kalis tel walla mo jogui kuuɓeji tel walla valeur jawdi makko ni way taw ɗum woda hen ɗum noon ardemo toon e oɗon e ndeɗon ñawore tawa kadi o fotani arde toon walla tawa kadi o yamiraka yo arde toon kadi ƴeftudemo konngol ha ñawowo ene dugde makko ha kanko hoore makko wi wonde ñawowo kañum hoore mum ne jogui agenda contre makko yimɓe haraleɓe ko fati politique mbi wonde ko ɓeeɗo ɗiɗi foof ene wayno goni koye jeeya koye campagne hono kanko Hunter Biden ene wayno ko ardemo toon ene to congrès ko ƴewde bonnude plan républicain ji jogui oɗo saji joni pour hadde bammakko campagne muɗum fof walla chance muɗum waɗede réélu ɗum noon so tawi ɓe gummini ko fati empêchement o yimɓe hewɓe haqqillaji men gonata ko kanko président Joe Biden wonko waɗi donc kala ko woni gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi walludemo heeɓa campagne makko walla ne o heeɓa gagnade hawnaki ɗum no wayi ustude ɗum joni noon kanko Hunter Biden
arde mo toon to congrès en wayno ko prouvande yimɓe ɓe walla public yeeɓoɓe en wonno ko kamɓe républicain ji won toon ɓe koɓe mbaɗata ko gueɗe politique tan ala ko woni hen gonga tawde ɓe mbiyanno ko ari o notakiɓe o ari ha ɗo ɓe goni kamɓe foof ɓe calima namdade mo ɓe jiiɗi ko deydude e makko ɗum woni ko jaɓata ɗum noon firti wonde ko o yiiɗi ko bonnude plaji mabɓe hono kanko Donald Trump ni kankone e nder ardemo to en to ñawore huccidde kadi e juge omo wiya wonde ko enquête ko walla ko fawa ko gueɗe ɗe ganduɗa politique e wayno ko gonɗo e laamu e en yiiɗi haddemo wonde kadi ɗaɓɓude kadi lamtade leydi ndi ɗum ɗo fof ene wayno ko nomi mbiri ni banggueji ɗiɗi fof goto fof woni koye wadde campagne oɗo saha joni hono kanko Hunter Biden noon ne woni caggal mo hannde ko ñalli ko toon to Californie Californie noon ene woni o yehino toon to nootiyade toon kadi tribunal won enquête noon ɗum ko fati impôt ji ɗe wiya wonde o yoɓani duuɓi kewɗi taw kadi ɗiɗon impôt ji o heeɓi hen million ngaji kono o yoɓani kadi o sodanno toon ko gueɗe ɗe ganduɗa en belnoji gurdam makko kono e nder jagol makko toon o yaadi koye avocat ji makko avocat ji ɗi mbi wonde ko fotani ni addede ndeɗo ñawore tawde kanko déjà o haalde ARS o yoɓi déjà gueɗe kala ko reweteno ɗum noon ne wayno o yettima toon to Californie toon to Los Angeles o yetti toon no woni ko kanko hoore makko o wi ko wona coupable ko taka ko fof o wi ko fenati ko wawi wonde fof ene wayno ko toon to États-Unis hande débat bannoɗo hanki hakkude kanko biyeteɗo Nikki Haley e kanko kadi biyeteɗo Ron DeSantis ene wayno tugnade kay haraleɓe ko fate en politique mbi wonde ko kanko Nikki Haley ene wayno ko kanko gagni ɗum noon so tawi ɓe ƴeewi tuggi tan rokkudeɓe catégorie tuggi ya haya tan ma ene wayno ko kanko Nikki Haley o heeɓi B kono noon wayno DeSantis kañum heeɓi ko wiyete D ɗum noon ne wayno ko yani no fewi Nikki Haley noon ne wayno ko ɓe kaali ɗum mbi wonde ko il faut ko o wawa fewnitade no moƴƴi surtout won haalluji ɗi o haalata par exemple o wi wonde o wi DeSantis ko cemtowo torade konngol cemtowo ngol ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki ne wawi bonnude ɓerɗe yimɓe DeSantis so tawi wonti ko kanko wotante hankkadi mbasa wotandemo kadi ene wawi il faut kadi o holla kadi wasde segde somo fuɗɗo haalde kono kanko DeSantis noon ne wayno ko ɓe mbi wonde ko gueɗe kewɗe o rendinat gueɗe kewɗe mo haala taw ala hen ko gasnata ko wawi wonde fof ne wayno ko oɗo débat kamɓe ɗiɗo gonno toon kono noon kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɓe kawrino hon kanko Donald Trump holko woni sababu o arani e débat ji ɗi Donald Trump noon oɗon débat nde waɗante kanko mi yeehi ko to télévision goɗɗo Fox kañum hoore mum waddi toon hoore mum débat e nder kanko ne Donald Trump ko haali toon o wi wonde ko yimɓe ɓe kalata ko mbi wonde ko wimo won dictateur kanko wona dictateur e kadi o wi wonde ko o jogata ko tani wattade yimɓe waɗɓe ko wawi wonde foof o arata ko fewnide leydi ndi no fewnirno ɗum atan élection ngaji ko primaire toon to Iowa tugnade kadi sondage uji jaltude ne wayno kanko Donald Trump wasa ɓurde Nikki Haley toɓɓe kewɗe surtout Nikki Haley oɗo saha joni en continue en avance e surtout kadi won américain ji surtout yimɓe supportuji Donald Trump puɗɗima sikkitade on Donald Trump sababu nde caɗele jogguiɗe en e tribunal uji ɗum noon ɓuuri moƴƴude koɓe ƴeewa neɗɗo mo ganduɗa en taw so tawi wonti Donald Trump ene continue jogade ɗeɗon caɗele taw kañum ala hon ɗeɗon caɗele ɗum woni ɓe ko ɓuuri hewde républicain ji oɗo saha joni ɓuuri jofade ko Nikki Haley ene waɗi noon kamɓe républicain ji woɗɓe suuɓiɓe kadi Ron DeSantis ɗum noon ene wayno ko kamɓe parti républicain oɗo saha joni en woni ko division mawɗo woni toon hande toon to congrès kadi e tugnade kadi habruji jaltu toon ene wayno ko gouvernement États-Unis e kamɓe e congrès ɓe jogui ko balɗe 6 walla 7 keddiɗi hadde gouvernement o kadi wuddude deme muɗum ɗum noon ko sababude budget wodani wayno ko yontere ɓennude hono kanko gardiɗo suudu représentant ji hono Mike Johnson o nanodiri hono biyete Chuck Schumer gardiɗo Sénat ko fati gueɗe ɗe ganduɗa ene mbawi walludeɓe kamɓe républicain et démocrate ene foof ɓennude oɗo saha joni pour gouvernement wasa jogade budget ha kene uddudame muɗum kono noon e wayno ko républicain ji kewɗi surtout yenne jeeyaɓe ko wiyeteɓe sirganiɓe walla continude supportude wonde ko conservateur uji walla wonduɓe Donald Trump wayno won hen mabɓe puɗɗima kadi hollude lurodiral muɗum e kanko wonen mabɓe ni puɗɗima wiide wonde ko il faut ko kanko Mike Johnson o itte gardigo makko suudu représentant ji ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe jogui ɗo e balɗe 6 soɓe nanodirani kadi walla so tawi kanko Mike Johnson e kanko Chuck Schumer koɓe nanodirno ko wotaka toon to suudu représentant ha ɓenno toon to Sénat ene wayno gouvernement kadi mo États-Unis koko joguiɗo uddude deme muɗum sababu nde ala budget
kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Habruji men international hande toon to Équateur en wayno ko diller mawde woni son oɗo sajuni hakkude kanko gardiɗo leydi ndi biyeteɗo Daniel Noboa e kamɓe yimɓe gangster uji e ɗum noon ko bandiji walla waɗboniyankoɓe yiɗɓe heftude laamu makko ɗum noon kadi continue yiɗɓe wadde beton boneji ɗum ɗon noon fuɗɗi ko gila nde kanko goto e ɓeɗo en ɓeɗo bandiji gonnoɗo toon e kaso ɓe jiiɗi ittude ɗum e oɗon kaso sibabude oɗon kaso mo wonno ene wayno ko waɗata ton ko business aji makko ɓe jiiɗi nawde mo kaso goɗɗo ɗum woni donc kamɓe ɗiɗo bandiji walla waɗa boniyankoɓe continue ɓe jana e leydi ndi ɓe puɗɗi yande noon ko télévision goto ɓe gari toon oɗon télévision ɓe nanggui yimɓe muɗum kadi ɗumen wadde émission caggal muɗum noon hono kanko laamu makko kanko Daniel wi ɓe nanggui déjà e puɗɗimi nanggude ken wona temedde tati neɗɗo taw ko yimɓe tuumaɓe koye mabɓe jeeya kanko noon ene wayno ko président ko suka o jaarowo 36 hitande e kadi ko neɗɗo toɗɗa ɗo e ardude leydi Équateur ma won joni kono won lebbi ɗiɗi tan ko ɗum woni ko haali kono ene wayno ko kamɓe waɗ boniyankoɓe tuggi tan harde ko fuɗɗi ko ha ɗo sa joni eɓen dahi ken wona 150 neɗɗo 50 neɗɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe nokkuji prison eɓen kadi nanggui yimɓe woɗɓe ken wona yimɓe nogas taw ko yimɓe kadi civil en liggotonoɓe kono noon e tugnade haalluji gummiɗi toon hono kanko Nobra o wi wonde ko bandiji ɗi hay goto taw puɗɗaki warde kono noon kamɓe foof maɓe nanggui e kadi kala ñaawo walla procureur mo ganduɗa supportuɗoɓe maɓe continue maɓe nanggu ɗumen wawi wonde fof ene wayno kanko déclaré joni ko wiyete état d'urgence leydi ndi ene wayno waddi militaire uji makko nana continue nana jiilo walla nana pellodira e ɓeɗo pour nanggude ɗumen ɗum noon ko dillere mawde woni toon to Équateur toon to cour international de la justice hono kamɓe Afrique du Sud ñaawo maɓe surtout ministre maɓe de la justice ɓe gari toon hannde kadi présente de wiide wonde ko Israël ene foti ñaawede saabu woni koye wadde ko wiyete ɗo sa joni génocide ɗum noon wayno ko wi ko Israël enen toɗɗi hen leñol en yiiɗi elminde ɗum en ɗi mumta ɗum ha laaɓa ɗum noon woni ko haareji gonɗi toon to Gaza hakkude Israël e Hamas ɗum no ɓe mbirni sibabude Hamas wawa arde toon to cour pour pénal international ene wayno ko kamɓe Afrique Sud représente ɗum ɗum kadi e duuɓi ɓennuɗi hono yiyanoma kadi hono babu no hoore wonnon toon ɓurmandi hono kamɓe Gambi kañum hoorum e nder hitande ujunnaji ɗi 19 kañum hoorum addino toon complainte contre Birmanie pour wiide wonde ko yimɓe wiyeteɓe Rohingya no leptirte toon walla no mbarirte toon to Birmanie to ene ɗum noon kadi ko génocide donc Afrique du Sud ene tugnade haalluji kalade kamɓe avocat ji mabɓe ɓe gari ɓe présenti kaw mabɓe mbi wonde ko ɗum ɗo fof kadi yaadi koye gueɗe ɗe ganduɗa en Nations Unies en yamir ɗum ko fate en génocide yo halte e kadi jomum kala baɗɗo yo ñaawe ɗum woni ɓe gari ɓe porti plainte contre Israël on to international de la he gonɗo to Suisse habruji men international hande toon to Mauritanie tugnade habruji gumiriɗo toon hono président Macky Sall mo leydi Sénégal en wayni o ari hande toon to Mauritanie ɗum noon ko visite ken wona balɗe ɗiɗi tugnade haalluji kaala toon hono kanko président Macky Sall o wawi kadi jaɓɓede toon to aéroport international to mo Nouakchott taw ko jaɓɓima toon ko président Mohamed Cheikh Ould Ghazouani e nder noon ko yalti nanodiral walla jokkodiral mabɓe wonde ko kanko Macky Sall e kanko Ghazouani ɓe jiiɗi ko hesɗitinde jokkodiral ɓingu yummiragal gongal hakkude mabɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi Mauritanie e Sénégal ɗum noon siftindon tan ko Macky Sall ene wayno ko ndeɗo hitande o nattata laamade leydi Sénégal kono ne wayno ko visite makko oɗo kadi ko jillu ɗiɗaɓo ngo ari toon to Mauritanie taw ko dumunaji ne goɗɗodira ko wawi wonde foof eɓe mbawi kadi moƴƴede toon to Nouakchott e kadi ne wayno ko janggo hotata toon to leydi Sénégal siftindon tan ko kanko Macky Sall aussi o yillinoma leydi Sénégal toon to banggue maayo to ene wayno ko diwan Matam o ɗum noon ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗe e kadi o wawi wadde toon inauguré gueɗe kewɗe surtout ko wayno hôpital nokku cafrirɗi ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ɗew limtata ko fate réalisation ngaji ɗi waɗi pendant mo laami leydi Sénégal hande toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji gomiri agence mauritanienne d' information hono kamɓe assemblée nationale ñande alhamis hande en wayno ɓe ñaldi toon ko ɗum noon ko caggal nde kanko gardiɗo assemblée walla cukko makko biyeteɗo madame Fatimetou Khalifa Amar Habib nde o disi jonde toon en wayno ɓe jaɓɓino ko ministre toppiriɗo ko fati affaire uji extérieur mo Mauritanie kadi affaire étrangère muɗum
ɗum noon ene wayno ko oɗo biyeteɗo Mohamed Yahya Wul Said nde o namdi kede won hen namdi surtout parti koye gueɗe caɗele ɓuuƴo onaɗo oɗo saha joni wonande sukaɓe taw ko Mauritanie yaltoɓe leydi surtout paɓe toon to États-Unis e nder jaabol makko wi wonde ko ene wayno ko famille laamu ngu ne faami wonde ko oɗo saha joni ken wona 12 ujunere yimɓe jaaɓe Mauritanie ene wayno jettima toon to États-Unis o wi kadi ene wayno ken wona 1,100,000 neɗɗo hande woni koye kasoji toon to États-Unis ɗum noon ne wayno ko o wi d' abord ko laamu ngu ne faami caggal kadi jokkodiral hono gardiɗo leydi ndi e leyɗele ɗe ganduɗa ɗo Mauritaniaɓe jahata foof ene faami wonde ko Mauritaniaɓe ɗo mbawi wonde foof kadi ma respecte luwaji ɗo mbawi wonde foof kono noon e wayno ko kamɓe koye mabɓe kadi maɓe sibabude koɓe gudditi oɗo saha joni département ji toppitiɗo ko fati Mauritaniaɓe wonɓe caggal leydi ma mbat haqqille mabɓe foof pour ko wawde wallude ɓeɗo Mauritaniaɓe wonɓe caggal leydi ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade koɓe kaali koɓe mbi wonde ko yimɓe sokaɓe toon walla yimɓe réfugié ji wonɓe walla yimɓe yettiɓe toon to États-Unis heɓɓe wonɓe toon ene wayno ko jokkodiral ma continue hakkude ambassade Mauritanie gonɗo toon to États-Unis e kamɓe ɓeɗo kadi Mauritaniaɓe wonɓe caggal nder toon to États-Unis eɓe continue noddude yimɓeɓe yo jokkodiri hono ambassade mabɓe gonɗo toon ko caggal mo wi kadi ene wayno ko gueɗe namdinoɗe ko addi ɗum ɗon hono Mauritaniaɓe wonɓe caggal leydi surtout wonɓe toon to États-Unis namdinoma yo kebba double nationalité o wi ɗum ɗon kadi ko hunde réglande taw ɓooyani ene wayno ko laamu ngu en régli oɗon probléme ene wayno oɗo saha joni double nationalité ene wodani hono kamɓe Mauritaniaɓe wonɓe toon to États-Unis fof ene wayno ko ɗum ɗon kadi ko invitation assemblée nationale noddunoma kanko oɗo Mohamed Yahya Wul Said no mbiri ni ko kanko kadi woni délégué gonɗo toon to ministére des affaires étrangères et coopération e kadi toppitiɗo ko fati Mauritaniaɓe wonɓe caggal leydi ɗum noon ko namde ɗe o namda ko fati yimɓe ummiɓe Mauritanie arɓe to États-Unis habruji men international hande toon to France hono kanko Gabriel Attal ene wayno ko numaɗo yo ardu laamu mo France taw ko Emmanuel Macron nomi ɗum e noon o fuɗɗima nomde gouvernement makko ɗum noon ko tugui ñande talata ɓennuɗo o wawi wawde kanko hoore makko yillade to nokku toon to caɗele mbanno toon to région biyeteɗo pas de Galles ene wayno ko e tugnade haaluji kalaɗi ko kanko ɗo kadi pourtata tan gurdam makko ko sakiri wonde ko ministre toppitiɗo ko fate jangde e kadi omo andira henne ko siba ko ndende woni ministre toppitiɗo ko fate jangde ko kanko yamiri wonde ko kala ko wiyete en murnugol walla gueɗe maskuji wal mo ganduɗa julɓe sukaɓe rewɓe no mbaɗa ɗum ko konko haɗi ɗum e école aji won hen ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗon kadi yimɓe jangguinoɓe wonɓe toon to France et surtout kadi gouvernement français ene wayno gonɗini nde ɗon yamirore ko wawi wonde fof ene wayno komo jogui ko wiyete challenge mawɗo sibabude hawnaki Emmanuel Macron ko yiɗi wadde joni ko yiɗi artirde ko sukaɓe beele ne nanta e gouvernement he beele kadi ko wiyete parti mo ardi o beele ne wawa continde kadi yaarude yesso ɗum noon surtout en kanko désigne jaam e kadi wonko anda e makko kadi kanko kadi ko neɗɗo mbiyata dabbati goto kadi lesbienne ɗum noon ko hunde kadi nde suuɗaki hen kanko hoore makko e tugnade tan haaluji goni toon ko wawi wonde fof ne wayno ko gouvernement makko oɗo semaine haade mum mayde maɓe kaal hol wonɓe hen cakki tortoɗen habruji men ko toon to Somalie e tugnade kadi habruji gumirita toon hono hélicoptère mo Nations Unies goto ene wayno yani ɗum noon ko nde juurotono nde hélicoptère o yani nde noon tugnade habruji gumiri toon ɓe mbi wonde ko yimɓe wonnoɓe hen neɗɗo goto maayi hen kono noon yimɓe heddinoɓe wonnoɓe hen foof ko jiida e yimɓe ɗiɗo dogɓe daɗi nanguede ene wayno ko heddiɓe foof kamɓe yimɓe jeeyaɓe El Shabab ko fedde wat boniyankoɓe wonɓe toon to Somalie ɓe dahi ɗumen ɗum noon ko communiqué gumiɗo toon to Nations Unies yimɓe wonnoɓe e oɗon hélicoptère ko jiida yimɓe ɗiɗo dogɓe ɓe ko jiida kadi e neɗɗo mayɗo hen o heddiɓe foof koko nangga oɗo saha joni ɗum ko habaruji gumiri toon to Nations Unies bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sara ɗum gasano journal ma en jokkodire Tidiane Niang o rokka en page mo joguinen ko fate cewtal ɓalɗe Tidiane Niang bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli ummoraɗo lamorgo leydi